bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habirde Pindi TV caggal yettude geno gondo jondo en juule rasul sallallahu alaihi wasallam non en calmini khalifaɓe dini kono kadi en calmini khalifaɓe aada ko non calminirden ben be ganduɗa ko ardiɓe en e galle he hay ben be ganduɗa ko waɗoɓe feere kadi ni ha jeeden en garti e émission holmbo woni an taw ko tongode temed ɗiɗi e sappo e jeegom nam eɗen bismiɗo mo bisminoɗen ko oustaz Ceerno Saydou Bayorou Ba nden eɗen kala mi wi neɗɗo o tan o so haala ko andatake te kadi o haalata hoore makko kalden ɗo kadi e fannuji certuɗi nam e tongode temed ɗiɗi e goo o refti ɗo lawol makko ɗimmol eɗen dañi tongode temed ɗiɗi e jeegom kono kadi eɗen kala ko fewte mudduji korko askal e fof wadde hande kadi ni o arti e tongode temed ɗiɗi e sappo e jeegom en batta joni so wona tottudembo o salmindira yeboɓe ayaw habirde Pindi TV assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Ceerno Bamodi mi salminima mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe tedduɓe rewintoɓe ayawa ngoɗo woni Pindi TV no mbiruɗa ni en keeɓi enen softede e weltare artude ɗo lawol gongol huccidirde bandiraɓe ngam kadi etade artude e yogo o humpito ko yowite gonko men e nder lesdi Sénégal humpito ko yowite ko Allah tagiri men ko woni rewde Allah taw koye cuɗol biyetengol diine islam ɗum noon ko ɗen gueɗe ɗiɗi joguiɗen e aduna Allah wi ko fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wadde ala e sagu kaalen e aduna men ala e sagu battoren kaaloren darana ɗen kadi laakar men ɗum noon yewtere ma nde ne fewnitima ha no fewi nde wonno ende dasuri safuri nafuri tigri ko wona ko ɗum kadi en ji gotay dawriyankoɓe ko musidɗo ma sehil ma ko ɓooyani te kadi ko ka conseiller mum ko keɗotoɓo no fewi nomama e gouvernement keso woni emin mbaɗma hen félicité woni Boubacar Camara mbala ɗo wawi min memande hen seeɗa tan hade eyyi ko moƴƴere Allah ha no fewi kanko Alhaji Boubacar Camara Allah waɗi ko musidɗo ko sehil ko esiraɗo kadi ko neɗɗo gurdaɗo ha no fewi kadi ko neɗɗo keptinaɗo e aduna he keptinaɗo e dongre Afrique keptinaɗo mo nafoore mum yiya e nder lesdi Sénégal gila e laamuji garwaniɗi ha e joni ɗum noon kanko e karallagal makko e humpito makko sen Allah waɗini men o ƴetta e nguɗo laamu kadi ko nafoore leydi ndi fof sabu yimɓe fof jaaɓi yimɓe fof ana gandi wonto wawi hettude lesdi ndi kanko e jaati o wi ko heddi e gurdam makko ko jogui e gandal ko jogui e humpito o yiɗani ɗum tan ko lesdi makko sabu ko lesdi makko jibinimo ko école publique lesdi makko o jangi ko université publique lesdi makko o yalti ɗum noon ko dañi hewde famɗude hankadi ko hedde makko ko caggal lesdi ana foɗodiramo kono o yiɗi ko liggade o yiɗi ko tottude leydi ndi sabu wonɗo wawi hettude lesdi ndi yettere Allah ha no fewi mawɗo lesdi ndi faami ɗum ɗon almameɓe almami jagorɗe ɗe faami ɗum ɗon gouvernement o e jaati paami ɗum ɗon tottimba poste walla mbiya dongal pattam lamiwal e ko nawata lesdi yeeso woni wonde koolaɗo kuuɓal gouvernement o woni jagorgal o woni koolaɗo kuuɓal ɗum ne yawde leelde o naatini golle te kadi nene waɗa résultat ɗum noon yettere Allah ha no fewi emin mbiya yo Allah yettin fandare nde bamoti ɗum noon en mbaɗimo félicité an min mbaɗata félicité kono kadi en mbimo yo jogoro jaam hay so wonko laɗɗino en jii ko ari ko kadi waylo goɗɗo eyyi on jarama ha no fewi dendagal
leydi Sénégal ha tengtinoon ɗo jeeyɗen to woni département de Podor ko mbiɗa koko ɗum ɓe mbi sabu kanko e jaati o ari ha e département o ñalli hen o waali hen o naate jeeri ndi o naate waalo mi tawatarama kadi tigi o naate nder jeeri sababu ni pittali men o woni toon o rende yimɓe ɓe tampere e nguleeki e coono ngam janngo jam ko soyduno ko saame junngo makko janngo jam kala nde o naati e gouvernement o département de Podor ma won haaju makko ma won korso makko ngati won chantier mawɗo foti toon waɗeede to banngal deƴƴi to banngal laabi to banngal jokkodire ko banngal joktare to banngal ndemanteeri e ngaynaaka donc eɗen belti hen an feewi bamodi tigui ko wona ko ɗum ɓosen seeɗo en jii jonde waɗi ko ɓoyani ko disnodiral walla yewtere ko fewte leydi ndi no yaadiri yeeso walla mbiyen dialogue national waɗino kono kadi watti eɗen mbawi hen tan tonggudi mawɗo leydi o puɗɗorɗen ɗon ɓoyi fodde 360 lando nane leydi ndi ene foti hen ƴewtade won hen tolno lotto en ɓe mbima beela wona ko mawɗo leydi Mali waɗi ko ustude woni landaji beela wona ɗum jogori arande en kono yiyandema e dialogue ko eyi wadde dialogue ceerno bamodi ɗum ko ala e sago sabu gila e laamu nulaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Allah yamiri disnodiral e kaldigal yo waɗe Allah huccite nulaaɗo makko o wi ɗum wa shawirhum fil amri disnodire maɓɓe e alhaaliji ɗi e geɗe ɗe hade may wadde ko mbawɗa wadde walla ko jiɗɗa wadde fof haalde maɓɓe Allah kadi mantoriɓe kadi wa amruhum shura baynahum alhaaliji ɗi e geɗe ɗe yo won disnodiral e dokkodiral hakkillaji hakkude maɓɓe ɗum noon mawɗo leydi Sénégal so dañi oɗo hakkille o waɗi ɗum kadi e tuma mo ganduɗa hay élection goto ñookaki walla huccanako ko yaawi firti tan wadde anni o ina laaɓi kadi yi ande nde ina moƴƴi kadi notitamo e kewendi nde wonno kadi ella yimɓeɓe ko yiɗi toon nela toon nde ɗum nodda nde 95 e nder temedere ko dillata e leydi ndi to banggal dawrugol to banggal pinal to banggal bangeji fof tan e tonngol hay goto heddaki donc mbiyen dialogue national o min mboɗo wondi hen kadi no yaari ni kadi mboɗo wondi hen ete noon nototiɓe kadi a yiyati mumen ina korsini ko waɗa ko heddi noon kadi ko mbiɗa ko kewendi landaji ɗi ɗum kam ko doléance national kewendi landaji on ɗon musalla ala fof mo jambitani noon sabu leydi ndi ganduɗa timmani hay million ngaji nogas wi ina waɗa fodde landaji temedde ɗum ɗon rondaki mana fodde 360 yo andi ɗum ɗon so ƴeewama e leyɗele joguiɗe fodde 100 millions walla 60 millions hay ɓen jottaki toon wadde firtugo enen hunde fijirama ha ɓurti te jogade landa politique ina fooɗono jappere wonde hoorejo lesdi ɗum famɗani so neɗɗo yeehi hay ene waɗa ɗum woni critére uji aɗa foti ɗum jogade to banggal kewendi to banggal jaajendi to banggal karallagal to banggal jiyande kono ummiɗo fof waɗa ɗum jibinani en vote dañen probléme vote goo bulletin ji ɗi ɓurta yenti hen kadi leydi ndi wuuro tan discours aji politique lebbi 12 fof walla duuɓi 5 e duuɓi 5 fof andi élection natti woɗɗodirani par ce que ko lebbi 60 woni 5 ans so wiyama 5 ans o fof noon ko débat politique o haalate elle liggey e jangde ngakkat walla wirno walla calcul aji ɗi ɓurta ɗum noon ina moƴƴi uste ha fota yimɓe mbawa wadde concentré e golle mbawa huccande ko ganduɗa ɗum woni farillaji pattamlami soko jangde e golle ko ɗum ɗon ko yiyande ko walla ko yidde dendagal ɓiɓɓe lesdi Sénégal gueɗel gonguel nguel teskimi hen tan kadi ko mi anda inneremi ɗum ko ngakkande mi anda mi teskaki hen tawagol diaspora
andi diaspora hande wona sara e leydi Sénégal wiyama ni kay woni diwan 15 ɓiijo so tawi hande jogiɗen ko 14 régions wadde battude 15 wiyaka wonɓe caggal leydi ɓe wadde eɓe lim eɓe compte eɓe compte to banggal nafoore to banggal kewendi to banggal gartam to banggal jiyande bon mi teskaki hen délégation mabɓe mi anda eɓeni nder mi anda ɓe ngala nder ɗum kam ko yiyandam personnel so tawi ɓe ngala nder kam no poti hen wattede ko heddi ko noon ko fuɗɗi yiyede hen ko fof no moƴƴi ene deeƴi hakkille te kadi goomu o nani jokki golle ma artiran hoorejo lesdi deftere pattam lamiri tongade ummade kaldigu ngu e ngan saaha ko wawi hen si'inede fof ma seeni te kala ko si'ina hen ma taw ina waɗi beldal e nanodiral te kadi ɗum ɗon wona saro e lesdi ndi ne sohli ɗum ɗon bamude ko wona ko ɗum won ko teskiɗen hono garal toon Amadou Ba Ablaye Dawoudou Diallo waɗi haalullaji certuɗi ɓe mbiyata so tawi en puɗɗorima ɗo Amadou Ba won wiɓe kanko tawde ko lunda tan lundiyanke mawɗo emo fonno jettinade comme no en jiyani toon APR ari Ablaye ari kañumne haala ko yi ha yettima ɗum e banggue o yarani parti o yaari ko mawɗo leydi noddi ɗum en tant que mennoɗo ardade hunde e leydi ndi o nodda o nooti kono haalullaji ɗi dal ene beñbeñcodir safo no jiiruɗa ɗum eyi ɗum jiirumi ɗum ko gargol maɓɓe ngol ɓurmi yahdude e wasde ardete sabu to banggal dawrugol mawɗo Ablaye Wade on wiyanno yahdani e dawrugol wadde politique chaise vide ay geddude ɓurani e dawrugol sabu sa geddi tan ma goɗɗo ar jooɗo jonde ma walla janggo jaam kadi ko humpa hen walla ko ngakka hen fof koye ma feeñata ɗum noon so tawi koɓe kaalata koko gonga e mabɓe eɓe jiiɗi leydi ndi daña deeƴere waɗa paamodiral yimɓeɓe mbawa wadde concentré e golle mabɓe e jangde mabɓe sa noddama kaldigu nani artan sa ari kadi may dañ fartange rokkirde yiyande ma andi Amadou Ba nde ari nde ndo ƴetti konngol nde o waɗi proposé ko wayno pacte pacifique ko yowte politique eyi nanodiral e ciifodiral noddude jaam e deeƴre e nder dawrugol Sénégal andi ɗum ko yidde makko e yiyande makko o yawtini ɗum ina wawi ɗum ƴette so ƴettama wona ko yinno ko o dañi ɗum ɗum ko avantage goɗɗo kadi ko noon goɗɗo kadi ko noon ete noon kadi soɓe garani jokere nde e caɗele ɗe ɓe sikki sikki woodi janggo jaam koye banggue mabɓe wonata min kam jiimi ko kamɓe eɓe jiɗno noddede ɓe noddama kadi ɓe notetema te gartam ɗam ko kamɓe ɓurata ɗum ni naftorade par ce que ala ɗo ɓe ketti laamu ngu to banggal kewendi to banggal loroji hande o hande hade janggo régime mo jiiɗen o ala opposition tampinɗo ɗum ha ina hula ɗum walla ina rento ɗum accu ni ko opposition woni hande e posture de faiblesse sabu ko opposition jogui dossier ji ko opposition rewete ko opposition haaldete te ɗum ɗo kadi ko fodde par ce que ko kamɓe kalfinano koppareje e ngaluji e ene lesdi yaharata donc laamu ngu hande so tawi ko ɓurde fewnitade ko laamu ɓuuri fewnitade hande wona tan kamɓe laami mais ko kamɓe ɓuuri wonde hande posture baɗɗo confortable ɗum noon noddade ari o kadi ko nafoore mon ara o noto o haala no yiɗiri o haala no yi'iri o haala no miijori wattore janggo jaam tonngol sina waɗe e conclusion feere makko wawi hen waɗede ande kat janggo jaam ko senete ko miijo makko nani hen kadi o tawtaranoma ɗum ɗon ko safori nafoore min mbo sikki ɓuuri wonde ŋakkere e pertement ko wasde arde nde kam soko Allah kala hen namdinoɗomi mbiyami ɗum ko yahnotoyɗa saabu ɗum ɗo wiyaka national ɓasde ko national noon ko gendi Sénégal hay goto wattu looti goto foof ina foti arde waɗa hen sukar mum e lamɗam mum janggo jaam sa ruttima to landema
continue ko mbaɗanoɗa tigri wono kam dialogue a waɗi participer ko wona ko ɗum en teskima en ɓosat e dialogue o seeɗa konnguɗi Ali Nguy Ndiaye o haali e suudu ñaworu toon ndu ko laabi ɗi tan ndu meeɗi ñaawde ko ngannduɗaa yaadako bangi keddiɗo kadi o wi suudu ñaworu ndu so tawi koɓe sappo ko gooto heen woni mbo wona politique heddiɓe fof ko politique e kadi bangi kadi ne téléji ɗi radio ji ɗi ala ɗo winda yo joomu en tampini o haali heen kewɗi beela aɗa wawi min artande heen e yiyande ma e haala Ali Nguy Ndiaye eyi ɗum kanko kam sogal o haali ko wiyande makko e jewte baaɗe ni noon goto fof adda tan ko wiyande mum ko noon wori walla wona noon wori ɗum kam wona enen ñaawata ɗum ɗon goto fof sinno goto fof namten yiyande mum min personnellement mi wi wona noon jiirumi jiirumi ko ñaawaɓe nene mbaɗa liggey maɓɓe ɓe tonga koɓe teppa koɓe mbaɗanaka lone puccu ko golle maɓɓe mbaɗata wondude ndimago timmugo min ko noon mbiyatmi ko noon jiirumi eywa jayniyankoɓe ɓene soko Allah kala mbaɗono mahni maye won colel gondugel ndimago mum ngel anda nguna andi ko diwde eywa kala kaalowo ko foti haalde haala ɗo foti haalde haaɗa ɗo foti haalde ɗo mboɗo sikki hay goto noddetama hay goto tampintama ɗum no waɗimi concerné no waɗi concerné personne waɗi concerné n'importe quel kaalowo ɗum ɗon kam ko ala e sago aduna fof no hawri wona ko weeli neɗɗo fof haala walla wona ko neɗɗo yiiɗi haalde neɗɗo fof sono woodi sono woodani haala ɗum ɗon kam wona noon golle ɗe jaharata donc presse yimɓe fof no gandi poids jogui e lesdi konngol yimɓe fof no gandi tooke jogui e lesdi sabu yarham mum murtuɗo Diop wiyanno kural konngol ina wawi bonnude ko kural wawa bonnude konngol ina wawi fewnude ko kural wawa fewnude wadde jogade konngol ma walla jogoɗa kuɗol ma aɗa winda e neɗɗo ka fotani windude wadde aɗa haala ka e neɗɗo ka fotani haalde ɗum ɗon ceerno Bamodi ko bonande mawde wadde artata ko konngol arbere ne mbiye toon haala so woni kanŋe danejo deƴƴere won kanŋe boɗejo tigui rigui ko deƴƴere nde ɓuuri faaro ɓuuri sadde so yeeyetena so haala sodama kalis danejo deƴƴere sodete ko kanŋe danejo te Allah e kala saaha ene wiye in jaakum fasiqun bi naba fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala so konngol so kabaru ari e mon ummori eɗo feewani walla to laaɓtani dartoɗe laɓɓati noon loski toon hade jibinande yimɓe majjere e wemjere addana yimɓe fitino ɗum tagi haala ana waɗi sensible tellement kala kaalowo ina foti andude ɗo haalata ɗo eko haalata ko ina foti andude ɗo haaɗata ɗo ina foti andude ɓe haaldata ɓe ina foti andude kadi dartade so dartade yonti wadde ɗum ɗon so ala organe de régularisation bone waɗat tigui rigui ɗum ɗon jiirumi ɗum dal ko vraiment joguiɓe jaydeji ɓe hay onon ko hen jeyɗon e woɓɓe ate aya o tan ya allazina amanu eyyi tigui onon fof on naati nder alay saago waɗa contrôleur e observateur timɗo mon ina ƴeewa beela ala ŋakkinde walla ala ɓurtinde ɗum kam so waɗaka tan ina wawi addande yimɓe fitina saabu woni hen so nani tan jaɓat tigui rigui joni noon jaɓanten ko Amadou Hott gonnoɗo candidat follama kadi ari tataɓo haalullaji kadi piltodiri ɓe hen mbi mataw laamu ngu wonmo yinno wadde waɗani ɓe hen mbi kadi ne ko diplomatie Sénégal telli ɗi yiyande ma e ɗum eyyi adi foof mboɗo waɗa félicité kanko Mohamed Ould Sidi Taha kanko Mauritanie najo ƴettaɗo yo yil golle BAD woni Banque africaine de développement kankone ko gorko karalla
o woni no jagorgal Mauritanie kalfinangal koppareje e peeje kadi mboɗo weltini kadi o wasani handude kanko musidɗo men Amadou Sidi Hott ko neɗɗo payodinɗo joom gandal joom deeƴere e joom karallagal alhaali o noon bamodi no pamirten Sénégal hande ɗisi wuurdi koko wiyete anti systéme aduna o wodno hen ko systéme mawno han duuɓi temedere ko systéme ko banque mondial ko FMI ko OMS ko OMC organisation mondiale du commerce organisation mondiale de santé banque mondiale fonds monétaire international ko ɗin ɗon galleji pattam lemi ko ɗin ɗon tan pawi boli garɗe fof ko hen ndewata ko systéme mo ganduɗa so fewnditimomo e so fewndittakimo fof a lombota hen tan ndeeƴa ko ɗum andano ko systéme mo ganduɗa kadi ko jiyanɗe mabɓe tan kutorte so yeehi noon ha wonɗo tolni woni lesɗele hande wona Sénégal tan lesɗele mawɗe hen lesɗele kakandiɗe lesɗele pamare fof nani hande eto wadde anti systéme o wi ɗum ɗo kat fewnditaki amen wona ɗum min jiiri so ɗon teski tan e laamu Sénégal e ɗeɗo balɗe tan gardiɗo jagorɗo o ene wiya ma won hande hitande ɓe ƴettane e FMI hay mbuɗu ete haɗani leydi ndi nani dari nani dari wuuraki yanani limbani donc anti systéme o noon sa ƴetti lawol anti systéme wonko fewndittakima ena koppareje e ballodiral koppareje e luɓodiral koppareje ne yarata e aduna won hen ko fewndittakima mbiɗa aɗa darto ha daña ko fewditima walla mbaɗa ko fewditima sa renaki to banggal diplomatie wodat ɓe hankkadi ronkuɓe famodirde ma ɗum ɗon teskama hen de telle sorte ko candidat Sénégal o woni leyɗele mbaddi junggo fandu wona candidat o ɓe jawi walla diplomatie Sénégal ɓe jawi kono noon ko anti systéme mo Sénégal fuɗɗi yaɓande o on woni mboɓe cuusa jeyani hen koye mabɓe walla ɓe cuusa walla ɓe walla dal wonko soomi nder tigri de telle sorte ko Amadou Hott woodi hen weddaniɓe ɗum deuxiéme tour woodi ko usti troisiéme tour woodi ko usti hankkadi ha tawa ndeka ɓe pelliti ko ƴettude Mauritanie o ɗum ɗon noon tagani Amadou Hott min to bangam qualité mbo joguino e campagne mbo o waɗi pendant 9 mois e kadi jilluɗi o waɗi fof soko Allah o dañi hen sago te ɓurno hen sadde ko mawɗo leydi Sénégal kala ɗo tolni omo dillina ɗum omo hollira omo waɗi soutini omo jogini omo wonde mun à 100%. omo dolna candidat makko candidat Sénégal omo nodda lesɗele yo gotan candidat Sénégal Allah waɗi noon ɗum yaari ni par ce que mbimami ko anti systéme o ina jogui hen battane ma ɗum nattoy kono oɗo saha ɗum so ha nattu donc ɗum ɗon il faut yimɓeɓe paama nden ɗon yiyande paama wona loore diplomatie Sénégal kala leyɗele poɗantonode hande wonde ardade badde ko Sénégal ɓuuri jogade deeƴre ɓuuri jogade juɓɓudi ɓuuri jogade kadi vraiment gartam to banggal sécurité ko wiyete stabilité ko tigri ɗum noon en uddi dawal dawrugol won wiyannoɓe ni gongol sono waɗa Mauritanie e Sénégal jiidi yummoceri Babacar Tadj enɗo mako kono wasa wattude hono noon kono jaɓanten joni ko keblugol layya mo wi layya noon ma wod biɗomo beela layya ko sunna walla layya ko farilla e hol layya to e gueɗe mum en tant que oustage wi ko karal bisimilla eyi Bamodi a jarama han feewi mi heeɓi weltare kadi artude ndeɗo toɓɓere ko toɓɓere nde korsinmi wonno kadi guesama ko guesam wutte almudagal kañum mboɗo horsini ɗum han feewi nde wonno kadi ko ɗum tagnomi yaltude ko ɗum tagnomi nulede yomi janggoy wadde wutte almudagal
so haalano ɗum ni min mami wima mami mettin seeɗa e ala kulli haal eɗeni e lewru taske adi fof ɗeɗo balɗe sappo ɗe natanɗen ko balɗe sappo walla ko jammaji sappo pattam lameji jomiraɗo on wiya wal fajr wala yalin achar mi woniri fajiri e jammaji sappo ɗi jammaji sappo ɗi woni goo taske ha ñande julde ko Allah wondiri fof famɗani te golleji kewɗi ina mbaɗe hen to dewe Allah moƴƴere hewde hajju ko hen woni ina mofti korka ina mofti du'uwuji ina mofti ko mofti ganduɗa hay goto anda moƴƴere mum no foti e noon kadi noon onon joom galleji ɓe ina mofti kadi sañjo saabu waɗi mon waɗanede julde taske ko sañjo balɗe sappo ɗe a neɗɗo so sañjima o hoori balɗe capantati o rokke julde korka yo welta hen sa sañjima balɗe sappo taske ɗe ɓe nani goƴa ɓesguji ɓe nani goƴa layye ɓe nani goƴa hajjuji mumen bel ma jaaɓe safa marwa mina musdalifa arafa e ko way noon yimɓeɓe dokke noon ñalawma wellitare e foftere e sinno ko jamanu joni mbiya ñalawma noos tawno ko noos jaɗɗo shari ɗum woni addani yimɓe rokkede julde nde joni noon julde taske kañum so firtama walla layyaji ɗi so pirtama koko hirsete ƴiƴam mum rufa ñande julde taske kañum noon to banggal niveau mum beela ko farilla walla ko sunna walla ko mandub ko yiɗa walla koko kañum ko sunna tengtuɗo wiyete ko sunnatun mo akkada e dow on kattanɗo noon sunna tengtuɗo yeehi haɗisi wonde farilla tan hayiti kañum noon bamodi layyaji ɗi jamira walla shar'ina ko e hitande ɗimmiri caggal ne nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam feri makka telleyi madina ferga goo hitande goo e fergo hitande ɗimmire ko hen alhaali o woni layyade yamira ko hen ñawore nde ari hankadi kala taske yo yimɓe mbaɗ layyaji kañum noon ko woni keeci walla ko soomi e yamirde ɗum nde ko chukrun lillahi tabaraka wa taala fanditi hen tan ko yettude Allah tedduɗo towɗo o e nemaji mun ɗi waɗani en e moƴƴere mun e kadi wallidde miskineɓe e ɗiɗo ñalawmaji barkinɗi ina hen kadi wurtinde sunna annabi men Ibrahim jiknaɗo men annabi Ibrahim wadde layya o yahata goo ko yettude Allah mo wawi garti hen rufde ƴiƴam famɗani warde wonki famɗani ɗum ɗo fof noon no wayi tidde ni fandita hen ko wona haarondur ɓoldu wona tan jogade ɓolde ala ko yettude Allah Allah wallima a tawama a wuuri a dañi Allah ɓurnima waɗnima ɓuure kewɗe e moƴƴere ndi limotako tongotako dufa ƴiƴam gam yettude Allah dufa ƴiƴam kadi ƴettude tebbuli ɗi gam wallodirde miskineɓe dufa ƴiƴam kadi kirsa dammahol gam ñemtinde annabi Ibrahim ono annabi Ibrahim koko layyetono ko layyegol mum ni adduno o hoyɗi ombo hirso ɓiye ko Ismail o yeehi ha paaga ka welna fawi e goddol Allah jippini jawdi lomti on ɗon ɓiɗɗo tedduɗo woni annabi Ibrahim accuni heƴetaɗo kono hay taske eɗen ciftoro hen ɓiɗɗo ɗigganɗo jiknaɗo
sabu tumande annabi ibrahim wi ɓiye ko ya bunay inni ara anni asbahuk o wi ɓingilam mboɗo horsinma aɗa horsinimi kono noon mi hoyɗi mboɗo hirsuma ɓiɗɗo o wi ya abati ifal ma tara kayni salaki salaki wokkaki miccaki o wi baba ko koyɗuɗa ko waɗ ɗum ha timma woto jogo hen ɓerɗe ɗiɗi ko yamirore jomiraɗo ko yamirore jomiraɗo anne ka jiknaɗo ka poɗɗo rewede ka poɗɗo teftede wadde mineni khutbaji taske ɗi oɗo élément min gaccata ɗum caggal deke taske eɗen poti hen siftorde ɓiɗɗo yo ɗiggan jiknaɗo mum ha joni bamodi ko yowite taske walla layya ene jogui charɗeji ɗi ganduɗa ene sohla bala ana wawa sellude sabu wona wiyama kirse tan ko neɗɗo heeɓi fo hirsa walla na wela fo sifora adi foof jogorɗo wadde layya ene foti anniyade sabu anniya ko jiiɗa ko wona sara e golle kala ko Allah rewirte ina sohli ngorodi walla fondement biyeteɗo a neyyato sabu nula sallah sallam an wiyanno innama al amalu binniyati wa innama li kulli imri'in ma nawa neɗɗo hadema e wadde gollal ngal mbawɗa wadde foof aɗa foti anniyade ganneɗa e ɓernde ma noon aɗani waɗa ngal ɗo gollal te ko Allah tan mbaɗirta ɗum wona yeengo wona yiyede wona nanede wona haalede wona windede ko Allah tagi ko Allah tan mbaɗirta gueɗel gonguel ngel bamodi ina moƴƴi layyo o wona e ɗiɗo leƴƴi nayyi yo won e baali walla wona e beyi walla wona e nayyi walla wona e gueloɗi baali beyi nayyi gueloɗi eyyi ko goɗɗum ko ñamate ne heewi kono koko ittitina koko yaltina ko foti layyede ñande taske sharɗi o yo won gotel e ɗiɗo nayyi gueɗel gonguel kadi nani hen bamodi kañum ko layyete ko yo sellu yo his e kala ayiba mbo ganduɗa woni taw solani eyyi ala wona to banggal solde nde wona to banggal yo won salima min kulli aybin yanqusu lahma awi shaham ayiba cohlaɗo yo wattore haade wonde hen yo ngol won kisgol walla layyi o yo his e ayiba gaybinowo tew e ɓellere gaybinowo ɓellere woni woto fooƴa ha ɓurta gaybinowo tew o kadi wona woto ngol ñaw woto ngol ñaw ɓurtuɗo keldam ha wawa yahde rafi mbo jawdi rafate ha sa yii ina fiipo ina ɗojjo a andat carrément wonande minen aynaɓe so min kucciti hen tan momin gandu ngol ɗo koko bada walla koko kaza walla kosa ha rafiji ɗi keptotoɗi dammahol walla keptotoɗi naggue walla ngeloɓe tawa ina hen ina fungani ɗum ɗon woto won hen sabu bonnat valeur tew o walla valeur paynamda ɗum ɗon noon wona tan woto won hen à 100% wonto tolnoto ina yaafe kono wonno fungonirto ha ɓurta hayso vétérinaire arna bo no wawma wiide wote ñaame ngol ɗo ina wawa mon rabde walla ina wawi mon addande goɗɗum eyyi ɗum ɗon mbeɗa sikki joom hakkillaji ɗi ma jokkit gueɗel gonguel ngel kadi ena jeeya e charɗiji gam yo layya o sellu hirse ñande juulde woni ñande sappo taske hirse kadi caggal nde juulande ha silmina wiyama noon to banggal laabi islam andi laabi ɓurɗi heptinede islam ko nayyi ene woodi laawol biyetengol mazhab malik ngon ɓurɗen tongade ene woodi mazhab al hanafiya woni imam ahmad ibnu hanaf
ina woodi imam Shafii, ina woodi imam Ahmad ibnu Hanbal al-Shaybani. Hen ɗiɗo maɓɓe mbi ina waawi hirseede sammiñum juulde e demba miñum juulde. Wonande mo feewnditaaki ñande juulde, ñalawma ɗimmiijo o so a dañi kirsa, ñalawma tataɓo o kadi so a dañi kirsa, so yawti ɗon noon so a hirsi mataw a dañi teew kono a dañaani layya. Eyi. Geɗel gongel ngel kadi ceerno Bamodi ina sohla no mbiruno ɗen ni woto hay gooto hirsu hade yimɓe juuloyde. hade yimɓe juuloyde. Saɗa hirsa accu ha yimɓe cilmina kirsa. ɗum tagi hen sahaji ne wiye almami yo yawno hirsa won hen ni beele yimɓe ɓe mbawa hirsa, beele mbawa hirsude mbawa mbasa ɗum adade. walla ni won hen nokkuji jiya almami o jawdi mum humeɗo ɓalli tawa so silmini waɗi khutbaji mum ɗiɗi tan hirsa. yimɓe ɓe noon kadi ne moƴƴi so juuli ha kaljiti pada ha khutbaji ɗiɗi ɗi gasa mbattoro almami ha yetto ha hirsa. so hirsi noon kamɓene ɓe mbawa hirsude. hay ha mum hojumaji ɗiɗi. eyyo joni noon heddino ko hol layyetoɗo en d'ailleurs wawi wadde morlaɓe o rokki men hojumaji 6 presque. eyyi joni noon kadi layyade tan eyyi ma en gartu hen ina waɗi kadi jiɗaɗi. ina yiɗa hen neɗɗo o yo hirsan hoore mum sina wawi. sabi nulaɗo sallah sallam ko kam hirsananno hoore makko. so ronkama ha ronkama won hen yimɓe cuusa ƴiƴam walla gandano hirsirte mbawa hirsu ina mbawi lomtinde. ina yiɗa noon saɗa lomtina daraɗa tiima hen a faami taweɗa ngal ɗo namdal namnama ko heewi. mo lomtinɗa o hirsa e yeeso ma yo won kadi bawɗo hirsude ganduɗo kadi ko haalate sono hirse. sabu kirse ko dewal Allah, kirse wona hunde ordinaire. waɗi kono waɗirte, waɗi koɗo paaka no wa'ata, dammahol ngol no leldoto, no foti taƴede, ko foti haalede. ɗum ɗon fof totta bawɗo. eyyo ene jeeya hen kadi neɗɗo o yo welnu laaɓi mum. ina haɗa neɗɗo ne hirsira laɓeji ne nen mbiya gobor. gobor kañum a lorat ko kirsata ko. no sallah sallam wiyanno jurmoɗe ko kirsaton ko belne laɓɓe mon mum noon hay guiti ko kirsaton ko jawna ɗon ceerton hen sa ɓadini tan tawa taƴi jawnoɗa yo woto leptogol a faami. ina yamira hen kadi yo neɗɗo inno Allah mawnina Allah bismillahi allahu akbar. ɗum ɗo sa wawa bismillahi allahu akbar ɗum ɗo ina famɗi mo wawa ɗum. so tawi neɗɗo o salima noon wiide tew o ñametake. salima wiide allahu akbar. so salima wiide bismillahi allahu akbar tew o ñametake. so yejjit noon ina yaafe. aywa ɗum ɗo fof kadi neɗɗo o sina hirsa sina layyo yo faandeto hen ko weloye Allah o yeelato. weloye Allah o yeelato wona tew o yeelto. ko weloye Allah o yeelto sabu Allah wi komi sohlani ƴiƴam ɗam mi sohlani tebbuli ɗi cohlumi ko kulol Allah ummingol e mon. gueɗel gongel ngel kadi ina yiiɗa layyo o ñaama hen ñammina hen miskineɓe ñammina hen yimɓe galle ma ñammina hen musidɓe sehilaɓe e kala mo ganduɗa ina hatijini te ina wawi hen hejde. Bamodi en tongat tan ina wayni ko ɗo kalnaten ɗum ina moƴƴi kadi kaalen so tawi a addi kutto walla kirsowo a fotani ɗum yoɓrude tewo surtout ɗum fotani waɗede. hirsanam nawa dande walla nawa nguru walla nawa nangam way kono ka joɓroɗo ɗum ni aɗa wawi ɗum noon rokkude kalis kono noon ko faate dammuhol ngol kam kala ko nawi hen yo taw ka dokkuɗo ɗum saabi Allah taw wona ɗum joɓirɗa ɗum. dagaki kadi yeyde hen hay gabbel nani bandiraɓe ha joni
ina dagi yimɓe ndenda cooda layye so kirsi pecca so tawi ko nokkuji nani hen ko gueloɗe ɓuuri waw layyade mbaɗa cotisé cooda ngeloba walla cooda ngaari walla hay jawdi walla kala ko wawi layyede ina saɗi o adda feccere walla yimɓe nayi ndenda so pari so kirsi pecca ana sella ina yona kadi dammuhol gotol wonande ɓesgo fof eywa ko heddi ko noon mataw ha garten ko hay ha mom joni heddi ko waynade gasi gilnano ɓeydi bu hojomaji sappo eyyi oɗon jaafo noon bamude oɗon gandi toɓɓe ɗe no jaaji ala ko noon te kadi minen min jiɗata ko somin gari wajo wonno ko ceernaji ɗum waɗi mbo andi toɓɓe ɗe gonda ɗe andi jubbude tan kadi mbasa timminde te ko mbaɗɗa ko kadi ko feere hanani bo ay minen min jiiɗa accude ha ñande julde emin mbaɗa khutba layyano wata so tawi jaljallo soodi jawdi mum no sikkina sella kalanɗa ɗum ndiɗo jawdi sellata aɗa ko caɗele yimɓe moƴƴi ko kalane guila cuwa soodde walla guila suwa juulede eywa ɗum noon bandiraɓe on beltanama han feewi bamodi mi yettima mi yetti wa Pindi TV mi yetti rewintoɓe toɓɓere nde mboɗo sikki en mbino noon e toɓɓe yewtere men adinode ma en gartu ha joni en ndiwtota wiide ma en gartu nde wonno aduna o ko feccude ko ƴogde e yarnude woni ɗo ɗum noon kala ko ƴogɗen ma en gartir mbaɗen e loonde nde beel ma yimɓe mbawa ɗum yarde kadi ko ɗum wonno fandare men kadi ko ɗum woni fandare den islam ɗum noon on calminama ha no feewi on beltanama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh tonggode 216 no baba Abou Habsatou heewi wirude so tawi aɗa noddo neɗɗo e yewtere ma woto noddu mbo ɓurɗa gandal noddu ɓurɗomo gandal kadi ko haalata ko tigi ko ganda dow raw machallah yo Allah nurɗin gandal ngal en jetti ceerno ɗa haalimo gollere golle Bobel Sare kalanɗo en jewte makko ina mbaɗi fayida kadi ko gandal o haalata ɓene ceerno Alsane en ceerno Ousmane en Cheikh Oumar Ba en almuɓe ceerno Demba e ceerno Mamadou Lamine Diallo en yaay mawɗo to République Islamique Mauritanie Mariam Penda toon to Belil gonɗo ɗon ɗo lycée mo Agnam kamɓe pop en jettima yaay mawɗo République Islamique Mauritanie wadde ko ɗo yewtere nde haadi ma en gartoy ɗo kadi jokken saabu eɗen mbawno haalde hol poɗɗo layyade beele neɗɗo ne wawi layyanade joom galle mum walla naggam e naggam kono hojomaji ɗi gasi haw ɓeydi sappo e ko fawi Djiby Dieng wonno toon to caggal to Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé mon